Jom hiire mo bandiraɓe tedduɓe, on calminama mbaadi kuuɓal, on juurama. Musidɗo moon Oumar Sow ari ɗo kadi addante men yewtere hesrente poɗanɗen bandiraɓe nde yewtere etade firtande bandiraɓe deftere Baba Joom Jawdi e Baba Basɗo e kuɗol milliardaire américain biyete Robert Kiyosaki. O windi ndeɗo deftere nde kadi ende heewi nafa. ɗum waɗi jiɗɗen etade firtan ɗo bandiraɓe wonande ɓe jangata anglais walla ɓe jangata arab, beelama mbaw naftarade hen. woni fandare men tan ko nafa o yaajana bandiraɓe men ɓe fof. kanko Robert Kiyosaki o wi waɗeno sahaji jibinami ɓe jogui babiraɓe ɗiɗo, hen baba goto ko jangoɗo jangde townde ha heeɓi diplôme doctorat, ko on non woni babiraɗo jibinɗo mbo. babiraɗo mbo wiyata o ko joom jawdi, on ko bamum giƴƴeko, kono ko way tan kono bamakko ni noɓe ɓaɗodirde. on noon janggo heeɓi ko 8e classe o yaltiri jangde, o waɗi hakkille makko e jangde nde gandanɗa hoore ma wona a jangde académie, taw ko jangde aduna, janggude e gueɗe aduna, o wawa yencinde hen hoore mum, wawa dandude hen hoore mum caɗele so keeɓi ɗum. kanko woni Baba Joom Jawdi o. kadi ko ɓuuri hawnade hen no wiiri kamɓe ɗiɗo fof, babiraɓe ɓeɗo ɗiɗo fof e nder on saaha kamɓe ɗiɗo fof ɓe gona joom en jawɗele, koɓe faggotoɓe tan, goto fof jogui tan ko haɗata e muɗum. joni noon goto e maɓɓe joom ceedantagal towngal ngal wuuri gurdam mum fof ina caɗele basal. nde maayi kadi wuppi ena rewe ñamale, wonti ko makkureji mum famille muɗum ko ma yoɓana ɗum. babiraɗo joom jawdi o noon nde mayata wuppi million ŋaji, mahi cuuɗi dewirɗe Allah, mahi cuuɗi janguirɗe. ko ɗum woni kanko Robert Kiyosaki o jokki yewtere makko woni konngol ardo ko wiyete ko al muqaddima. o wi babiraɓe hen goto wiyanno ko min de ko famille am o ko ɓen kadi mi dañde, ko keɓmi fof kadi koye mabɓe haɗata. ɗum ko babiraɗo basɗo o wiyanno noon. babiraɗo joom jawdi o wiyanno ko batte mbeɗa jogui famille, ko ɗum waɗi il faut mi golla hami wawa wonde milliardaire, hami wawa wonde joom kalis, mi daña ko pewnirmi hajuji am e hajuji famille am e sukaɓam. babiraɗo joom jawdi o wiyanno ko wasde jawdi wasde hewde addi kala bone baɗɗo ko mankere jawdi saabi ɗum. so neɗɗo yeehi heeli bitik janano wujji, sene joguen tawanno ko waɗata noon. so neɗɗo haaɓe neɗɗo wari ɗum batte jawdi saabi ɗum ko on ala, wadde noon ko basal woni sababu bone foof. babiraɗo mbo ala jawdi o wiyanno ko sababu jawdi woni torla foof. seno jawdi wonano yimɓe no mbayi yiɗo jawdi ni, neɗɗo yahata waroy neɗɗo, yahata wujjana neɗɗo. no pamer toon mbo ala o fandati e basɗo e gala o ko wasde miijo peeje, oɗo ko basɗo peeje, oɗo ko joguiɗo peeje, ɗum fandati. joom peeje e joom mbo ala peeje o woni baba makko jibinɗo mbo, kono noon ko mankaɗo peeje o inniri ɗum baba basɗo. bamum giƴƴi ko o woni baba joom jawdi, joom ngaalu, kono o fandati hen ko joom hakkille. babiraɗo makko jibinɗo mbo o ene wiyannombo ɓinguelam hoto naat e risque hay hunde, ko wiyete ko mukhatara, woni risquede tan waɗa hunde, waɗa réussi walla wasa wadde réussi, hoto naati ɗum. baba makko joom jawdi o wiyannomo ko ƴeew jangga ha mbawa serndude, ha mbawa natde mukhatara, mbawa risquede hunde, ha mbawa daɗde hunde nde riskuɗa nde. ɗum ɗo kamɓe ɗiɗo miijoji mabɓe koko certi temedere e nder temedere. goto fof ko yiyata ko no fewiri ɗum ni oyto ko ɗum ko contre ɗum yiyata, kañum kadi contre ɗum fewata ɗum. baba makko mbo ala jawdi o wiyanno mbo ko ɓinguelam janggu ha no moƴƴi,
mbela maye dañ société golla e société he on sikkata ko salaire woni dañal ngal gandanɗa hoore ma aɗa wawi yoytade hen. bammakko joom jawdi o wiyannombo ko ɓinguilam janggo ha no fewi belma janggo jamma heeɓ société golla cooda société o eyyi ɗum ko baba joom jawdi on wiyannombo janggo ha no fewi janggo jam sa heeɓi société taw aɗa wawi sodde. eyyi o wiya kadi ɓinguilam ko batte mbeɗa jogui famille mbeɗa jogui sukaɓe ko ɗum saabi mbeɗa foti wonde joom jawdi mbeɗa foti yiilade jawdi mi wona joom jawdi ɓaade mbeɗa jogui famille o ko min waɗantaɓe gueɗe mabɓe fof mbeɗa foti jogade jawdi. bammakko basɗo o noon basɗo hakkille basɗo miijo basɗo peeje wiyannomo ko min haɗimi wonde ko famille am o kala keɓmi ko famille o ñamata kala keɓmi koye mabɓe mbaɗami ƴeewe tan yimɓe mbay sertude peeje ɓe mbay sertude hakkillaji. yo baba joom jawdi o wiyanno ko mino mbeɗa jogui jawdi mami jogo jawdi eyyi ɗum ɗon fotani wadde ɗum ɗon fotani yaade mbeɗa golla heure uji 6 par jour pour hami daña jawdi joom en jawɗele wona noon dañirta jawdi. eyyi bammakko mbo ala jawdi o woni bammakko jibinɗo mbo o wiyanno ko mino mi wonata milliardaire mi wonata joom jawdi abadan so dañi caɗele feere so dañi caɗele hunde neɗɗo foti gollirde hakkille muɗum o wiya so wi o miijo hen tan o wiyata ɗum ɗo jarani mbeɗa miijo mi wawata andude mi andata ƴettata muɗum miijade alata miijade kala probléme janɗo e muɗum wonde ko joganaki ɗum heɓani joɗade en miijo hono daɗirta oɗo probléme. babiraɗo joom jawdi o wiyanno soko hunde are e muɗum ene felliti joɗade ƴetta jamma muɗum e ñalawma mutturo hen miijo hono wawirta yawtinde oɗo probléme camɗo e muɗum. babiraɗo joom jawdi o wiyanno ɓinguilam waɗa feere ceernda hakkude perdude hunde e hakkude wasde hakkude fuɗɗade projet muɗum projet o yana wasa wadde réussi ɗum woni iflas ɗum ko perdude hunde tan ɗum e wasde wona gotum perdude hunde a perdat ɗum tan yaaha soko yeehi ceerta hen may daño goɗɗum wasde noon ko wasde gurdam muɗum foof ɗum woni basal. deftere nde ɗo ko konngol ardude tan ma en mbaɗ vidéo ɗiɗaɓo en jiiɗa juutano bandiraɓe ma en mbaɗ vidéo ɗiɗaɓo puɗɗoɗen e gueɗe ɗe 6 ɗe milliardaire Robert Kiyosaki windi wonande yiɗɓe dañal no poti yarande aduna no poti yilirde seeɗel mumen kala dañata eywa no poti kadi wawde kadi yencinde. kanko Robert Kiyosaki o haali hen haala hono makka e wadde fayida ala o wi kanko Robert Kiyosaki bamakko joom jawdi o winombo basal ko miijo dañal kadi ko miijo wonde no pamirton wonde joom jawdi ko miijo wonde kadi miskin ko miijo ko ɗum miijo tan o rokki noon dalilu makko laaɓɗo o wimata on jiyani neɗɗo rona million ŋaji ɗi bona jongmo haɗi laaɓa on jiya neɗɗo ronda temedde jawdi darindi ɗi bona jooɗi muɗum ha laaɓa wonno jogui ko miijo ko basɗo to banggal miijo kanko joom donɗo ɗum o wonno ko basɗo to banggal miijo ko ɗum waɗi kala ko ronno ko ronki ɗum daro ɗum firtima jooɗi makko e hucciti hen ha laaɓi ko ɗum saabi mo widemo basal ko miijo dañal kadi ko miijo o wi woni dalilu makko dañal ko miijo mata on jiya neɗɗo mbo ala hay hunde wawa immade immo gila 0 tan ene ngabba tan ha wonde milliardaire ɗum gandirton e yiyande makko kanko Robert Kiyosaki basal ko miijo dañal ko miijo mi wasa jutnande bandiraɓe tan ɗum ɗo ko konngol ardo tan mbatte hakkille mon e canal he mbaɗi like partage ɗum wawa sarade mbaɗi abonné kadi e canal he mbawen fuɗɗade vidéo ɗiɗaɓa garowo o ko kuɗɗoto ɗen ko janngude deftere nde ɗum ɗo konngol ardo tan
on calminama on beltanama bandiraɓe tedduɓe.